miijitiimi bombal kamnomi ndeke jikku makko ɓooyi andede rewa e worga ha heɓi funnaange hay haala makko natti haaleede aldi min ko jala jalkita heewa kecce anda jam beel ndungu wela ɗemngel Allah huɗi bona kirngel famde miijo bona needi en renda mon ko jala jalkita kala ngulla mbaranda kon toɓɓo kelle jala cerkita payka puuy ko nafata en Allah huɗi bona kirngel yontande famde haaju wela koyngal wojjo kinel ko wojjine ngel ma yabba ɓiiñe mbela yiino ngori daneeje wela fottude Allah huɗi bona kirngel yonta hanki yontuɓe yontaɓe neniraɓe timmuɓe hattanɓe hande noon wobuɓe diccima tawa yoga e mabɓe baabo feeñani Allah huɗi bona kirngel ñoodiɗo am ñohowomi ñoodiɗo mamo ñohoten ñohden kadi ñohidiren Allah huɗi bona kirngel haala nam ko wari ɗemgal haala loggo rendina fof donc nowo ɓeh ɗeh ƴeh so wona an wona nehɗomo Allah huɗi bona kirngel holko yeeɓe jaɓɓal o digal mbalaj ɗo sofata heewa kolto kolniɗo alŋawete e mbeera waaw gooru gostaɗo Allah huɗi bona kirngel